Jamhira man bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare hande ko ñalawma altine hawri ko ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar jiɗoɗen ko toon to États-Unis may kanko président Joe Biden woni décision mo ƴeftuno hanki pour yafade ɓiyi ko holko haalete oɗo saha joni toon to républicain to démocrate min ƴewta kadi hono kanko Donald Trump mo suuɓi yo arde FBI o holko jogori wonde caɗele muɗum toon to Sénat. Habaruji men international mana en toon Sénégal hono kamɓe Pastef ɓe dañi suɓade hono gardotoɗo assemblée maɓɓe national. ɗum noon kadi ko surprise mawɗo wonande yimɓeɓe ɗaminnoɓe par ce que neɗɗo goɗɗo ƴefta ɗum noon ne wayno ko kanko garduɗo assemblée national o ɓe fuɗɗima liggey makko. Habaruji men international cakkitotoɗen ko toon to Angola hono kanko président mo États-Unis o yettima toon jillu kadi winomo waɗa guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kono noon ko hannde o wawi arde toon kanko président Joe Biden. Ko ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma gara date uji muɗum joni siftinde on tan hannde ko altine ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko musidɗo mon Amadou Touré haaldata e moɗon ma en gartu joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinɗen gardidi men ni habaruji men puɗɗotoɗen ko toon to États-Unis. ɗum noon ko kanko président Joe Biden tuggi hanki tan nde o yalti wonde o felliti wonde komo yaafo ɓiyi ko biyeteɗo Hunter Biden ene wayno ko non seulement républicain mais hay démocrate en won fuɗɗiɓe o wiide oɗo no wayliri hakkongol makko ni ɗum ko hunde haawi ɗumen no fewi. Siftinde on tan ko kanko président Joe Biden gila nde o laami nde hitande ujunnaji ɗi nogas hawruno ko on saha hono kanko Donald Trump gila hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati kanko hoore makko ƴeftino gankitowo pour yo ƴeew hono kanko Hunter Biden ko takkuno hen gila gueɗe ɗe waɗi toon to Ukraine ha surtout yande gueɗe goɗɗe jaltuɗe hen surtout ko gueɗe ɗe o takka kadi o ñaawa toon to Californie. Noon kanko président Joe Biden guilɗen o wino wonde ko jogorani yaafade hono kanko Hunter Biden. ɗum noon e wiide makko e fammum ko famno yimɓe o wino o yiiɗi ko wonde ɗalde justice mo États-Unis waɗa liggey muɗum taw kanko hoore makko waɗani hen interférence. Kono noon e wayno kadi hay nde woteji ɗiɗo ɓennini kanko hoore makko nde o andi résultat ji wonde ko Donald Trump gagni o haalino kadi o wi wonde ko jogorani yaafade hono kanko Hunter Biden. Kono noon e wayno ko e nder minute goto on balɗe ɓenɗe o felliti o arti ɗum ɗo fof ne haawi ɗum ko wayli ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi ko hono kanko président cuɓaɗo hono Donald Trump e nder konnguɗi kadi ɗi o haali wi wonde ko ni tan o tiniri e kadi no on no yaafori ɓiyum ni ɗum noon firti wonde ko won yimɓe woɗɓe woɗɓe ɗon fonnoɓe yaafede mona ɗali men ene coka ɗum noon kanko Donald Trump o joffoto ɗon ko yimɓe yalnoɓe toon to congrès hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho taw ko ɓuuri hen hewde kadi ko wiyeteɓe supporteur uji makko ko wawi wonde foof pour siftinde tan wonɓe gandano ene wayno ko constitution États-Unis donc e nder article muɗum ɗiɗaɓo section mo mbiyata 2 e nder constitution haali wi wonde ko gardiɗo leydi États-Unis ne jogui tan wawde dandude yimɓe kala ko fate en ɓittede e kadi yaafade. ɗum noon ene wayno kadi tugnade kadi ko cour suprême ko haali wi wonde ko ɗeɗon doole walla oɗon hattan wawde yaafade ɗum ɗon ko hunde nde kanko gardiɗo leydi États-Unis hutorto surtout yene pour yamirde walla pour wallude ko wiyete gonga beele ñawoji gonga ne mbaɗa beele kadi on wawa wallude kadi yimɓe fodɓe yaafede jaafe. ɗum ɗo fof ne wayno ko gueɗe ni kadi ni ganduɗa kanko Donald Trump kanko hoore makko waɗino ɗum e nder nde laamu makko o yaafinoma e balɗe cakkiti makko wonde président o yaafima ken wona temedere neɗɗo ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kanko président Joe Biden kono yafori oɗo Hunter Biden ni ko hunde kadi nde wawa ruttinede toon to pour wiyede wonde waylisama ɗum ko kanko jogui on droit. wayno oɗo saha joni démocrate en kañumen koyemen puɗɗima miccade wi wonde holko woni sababu kanko toujours mo jogui hunde o haala ɗum wiya ala hono joom kadi o fellita ɗum ono kanko président Joe Biden. ɗum noon kadi ɓe dokki hen yeeruji hono ko fate armement ji goɗɗi toon to Ukraine guila e avion ngaji mum ha e missilaji bellotoɗi to goɗɗi ɗi o wino ala ɓe tinnata tan ha finna kadi o wiya wonde o yamiri ɗum ɗon. hawno kanko président cuɓaɗo Donald Trump hono caɗele ɓurɗe ɓuuri jogade oɗo saha joni e yimɓe tato mo ganduɗa ɓe o suuɓi ɗumen yo gone gouvernement makko hono kanko Donald Trump omono continue wiide wonde ko alay saago républicain ji surtout sénateur uji mbawa tawede ko fate en confirmation ɓeɗon. Donc e nder vidéo ji jaltuɗi hannde hono kanko cuɓaɗo yo ardo gomo biyeteɗo FBI Kash Patel e nder konnguɗi ɗi o haalno ɗum noon ko CNN yalti ɗum o haali
haalino wi wonde ko so tawi ari gueɗel gardnel ngel widoto wadde d' abord ko huɓere nde FBI woni toon to Washington de ɗum noon ko nokku Harvard kanko hoore makko uddaɗo ɗon nokku caggal muɗum udditi ɗum janggo muɗum waɗa ɗum toon to musée donc FBI yimɓe wonnoɓe toon o sara ɗumen e États-Unis pour nene ƴeewoya d' abord yimɓe ɓe ganduɗa wallunoɓe walla jingantunoɓe kono kanko président Joe Biden walla yimɓe ɓe ganduɗa ni jeeyaɓe ko fate galleji jayniyankoji taw ko haaloɓe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump yiɗa ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa fuɗɗima kadi hulɓinde républicain ji ɗamininoɗi kañumen koyemen wawde wallude hono kanko Donald Trump pour beele oɗo bel confirmation ne weeɓa donc e tugnade goto e yimɓe jeeyaɓe transition makko hono kanko Donald Trump hono kanko patel caɗele ɗe jogui ɗe jiida e caɗele hono Matt Gaetz joguinoɗo Matt Gaetz wonko yiita e gurdam mum ne waɗi gueɗe ɗe gona lawol kono patel ko haalluji mum ɗi jogori leftude ɗum kono wi républicain ji hawnaki minen mbawi wasde wotandemo kanko patel kono noon e tawde wona patel tan ene woodi kadi neɗɗo goɗɗo cuɓaɗo yo ardo direction intelligence national Tulsa Gabbard kadi e neɗɗo cuɓaɗo kadi yo ardo défense mo États-Unis hono kanko biyeteɗo Peter Hegseth kadi ene wayno cuɓaɗo kadi e kanko kadi cuɓaɗo yo ardo hono FBI hono ko Kash Patel siftindon noon wonande kadi yimɓe ɓe ganda hono Kash Patel kañum hoore mum ko avocat e kadi ko jaltuɗo école aji mawɗi ɗo e États-Unis ni kono ene wayno kan ko neɗɗo lundiɗo kala ko FBI waɗata kala kadi ko wiyete laamu waɗata ne hoore mum par ce que miijoto wonde ko won laamuji goɗɗi taw ko jiida e laamu ganduɗa ngu taw kañumen ɗiɗon laamuji taw jiiɗa ko wayno Donald Trump en andaka noon ɗum ɗo so tawi ko gueɗe tan vidéo ji jalɗi wonno taw oɗon saaha ɓe goni publicité walla so tawi ko gonguira gonga ko ɗum woni plan mabɓe kanko Donald Trump e équipe makko habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko toon to Delaware kanko Elon Musk en wayno kadi won ñawore nde wonno ɗum ko guila e mois de janvier ko omo joguino ken wona omo joguino 56 billion dollar ɗum no milliard de dollar gueɗe ɗe fonno yoɓede taw ko ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko mo jeeyi compagnie biyeteɗo Tesla ɗum ɗon kadi ko yimɓe rendude e makko oɗon compagnie Tesla ko kañumen mbi wonde komo foti yenede ɗum ɗon ɗum ɗon noon ne wayno ko juge goto gonɗo toon to Delaware biyeteɗo Kathleen McCormick werlinoma ndeɗon ñawore ɗum ɗon ko guila e mois de janvier wonno e wiide muɗum hono kanko Elon Musk so yoɓama on kalis no yoɓirani wona hunde rewde lawol kadi hawnaki won yimɓe ɓe ganduɗa en hono makko en taw ko liggotoɓe toon par ce que kanko liggaki toon gueɗe ɗe o heɓata ɗe si babunde non seulement omo jeeyi Tesla mais kadi ko wawde wallude mo kanko hoore makko sodde gueɗe ɗe ganduɗa ko wiyete cher taw ko Tesla jeeyi ɗum noon e wiide makko kanko juge oɗon saaha mois de janvier ɗum Elon Musk fotani yoɓede ɗum oɗon kalis noon ene wayno ɓeydima hannde ha ken wona temedere go milliard ɗumnadi kadi e valeur Tesla ɗo yarata hannde ko ɗum waɗi kanko juge o kadi nde ndeɗo ñawore arte makko hannde toon to Delaware kanko hoore makko o filtini ɗum o wi hono Elon Musk fotani yoɓede on kalis donc siftindon tan Elon Musk koko neɗɗo kadi ɓurɗo hiisede wonde ko kañum ɓuuri jogade kalis hannde e aduna o foof e kadi ko ballude Donald Trump e victoire muɗum o e kadi mo Donald Trump suuɓi yo jeeye e goomu gouvernement efficiency ɗum noon ko ƴewde gueɗe ɗe ganduɗa balloje Donald Trump waylude aadaji no laamu laamortono beele laamu Donald Trump ne wawa so jogade caɗele kalis ko wawi wonde fof ene woni kanko Elon Musk kanko woni directeur général hono compagnie biyete Tesla auto ji électrique kanko kadi woni jeeyɗo compagnie biyeteɗo X ɗum noon X ko kañum woni lomti Twitter kanko sonno Twitter e kanko kadi jogui compagnie goto biyete Starlink donc compagnie puɗɗiɗo nawde ɗiɗo duuɓi laaɗe diwoje dow weeyo kanko Elon Musk kanko jogui ɗeɗo caɗele joni hakkude makko juge andaka noon so Donald Trump laami hono oɗo juge fédéral walla ɗeɗo ñawoje holno mbaɗanta ɗum noon kadi surtout en tawde ɓe ɗamini kadi wonde ko hono mo Donald Trump suuɓi jeeyaɗo toon to Florida hono Pam Bandi kañum hoore mum ma dañ confirmation toon to congrès kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal donc e tugnade at ko yalti e jamme hono kamɓe assemblée nationale toon to Sénégal ɗum noon ko assemblée nationale mo mbiyata 15e session ene wayno jooɗima toon to Dakar e gardugol hono gardiɗo ndi e kamɓe kadi député ji kesi ɗi foof ko wonno ko suɓade hol jogorɗo wonde mawɗo assemblée nationale cuɓugol ngol noon ko woteji ɓe mbiyata woteji secret kamɓe Pastef tawde kamɓe ɓuuri wonde majorité donc cuɓugol ngol ene wayno ɓe cuɓima hono biyeteɗo El Hadji Malick Ndiaye ko kañum woni cuɓaɗo yo won gardiɗo assemblée nationale woteji ɗi koni mbayi no mbiɗen ni woteji ɗi ko woteji secret temedere capanɗe tati e nayyi gotanimo kanko El Hadji Malick Ndiaye donc siftinɗon tan ko assemblée taw
tawno toon ko temedere capanɗe jeegomi tati neɗɗo donc temedere capanɗe tati e nayyi neɗɗo gooti yimɓe nogas ɗiɗo gooti contre makko kanko El Hadji Malick Ndiaye yimɓe jeeɗiɗo kañumen koyemen calimo wodde donc firti tan wonde ko oɗo saha joni toɗo dañi temedere capantati e nayyi firti ko dañi gañaari donc ha hande ruttade donc ha hande hono kanko Malick Ndiaye jaaro e duuɓi capanɗe nayyi goho sifama wonde ko kanko woni jogorɗo ardade assemblée nationale toon Sénégal ɓurɗo wonde cukalel e ardinoɓe foof ene wayno ko tumnade kadi article mo kamɓe Sénéweɓe kaali ene wayno ko sappo e ɗiɗo neɗɗo ɓen woni ardinoɓe toon to assemblée nationale toon to Sénégal guila Sénégal heeɓi indépendance ɗum noon kadi ene wayno suɓede mo kanko El Hadji Malick Ndiaye ene wayno ko ɗum ɗon kadi ko hunde wonde kayisaji no fewi saabu yimɓe hewɓe ɗaminno ko hawnaki ko kanko député groupe parlementaire Pastef cuɓaɗo toon to Casamance biyeteɗo Ayib Daf ko kañum ɗaminno ene waɗe walla kadi hono député mo ganduɗa cuɓaɗo toon to Dakar biyeteɗo Abbas Fall kanko Malick Ndiaye suɓedemo kadi ma wallu laamu kanko Bachir Diomaye Faye kanko Ousmane Sonko yaarude yesso sibabude ko kanko ɓuuri ɓadade ɓeɗo ɗiɗo sibu jeeyama guila Pastef guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e joyyi caggal nde woose suɓademo kanko El Hadji Malick Ndiaye ene wayno ko caggal muɗum hono wonani hay mintaji sappo caggal muɗum joƴƴina e jonde makko ha hande caggal nde ɗiɗon wotiji mbaɗiɗe hono toon to mawɗo leydi ndi Bachir Diomaye Faye ene wayno waɗi waylo seeɗa ko fate gouvernement ɗum noon ko ministre uji gonɗi e gouvernement makko ɗum noon ene wayno ko noɓe potini waylaki ha hande ko yimɓe capantati ministre uji capantati goni toon kono noon ene wayno ko caggal nde suuɓa kanko El Hadji Malick Ndiaye nde suuɓa e won président assemblée nationale lomtimo toon to wonno ko biyeteɗo Yahoba Diémé kañum hoɗum wonno ministre kañum wonno ministre petit ko fate ligguey no ligginirte e kadi kundiral hakkude pelle ene wayno kañum hoɗum woni oɗo saha joni ministre petit ko fate infrastructure transport terrestre et aérien oɗon poste wonno toon ko El Hadji Malick caggal muɗum kadi hono kanko Yakuba Diémé poste makko mo wonno travail to ene wayno halfina ɗum joni ko biyeteɗo Abbas Fall ko ɗaminno hawnaki Abbas Fall ma suuɓe pour wonde président assemblée mabɓe nationale donc Abbas Fall halfina joni yo ardo travail et emploi et des relations avec les institutions donc hadde kanko El Hadji Malick Ndiaye uddude session assemblée mabɓe nationale hande wonno toon ko dukoji hakkude parlementaire uji takku wallu e kamɓe kadi kamɓe heddiɓeɓe surtout yen kamɓe majorité mo ganduɗa en Pastef ardi e candidat ji vice président ji ɗi Farba Ngom ne jeeyano hen Farba Ngom noon ene wayno ko caggal nde inde mum haalande hono kamɓe parti Pastef e surtout yen kanko Ayib Daffé o wi wonde ko suɓede hono Farba Ngom ɗum noon ko wasde respecté ko mbiyata parité firti wonde so gorko suɓama debbo kadi yo suuɓe reftene hen ko wawi wonde fof caggal nde Aissata Tall Sall kañum hoɗum ari wi wonde ko kamɓe yimɓe takku wallu eɓe mbawi ƴeftude yimɓe moɓe beela e kadi wayni ko ala wona kamɓe Pastef kalantaɓe holmoɓe cuɓoto ko ɗum waɗi donc ene wayno ko dukoji mbaɗi woni luurodiral hakkude kuulal sappo e tati e kuulal sappo e nayyi pour holno neɗɗo suɓorte tawde ɓe dakkodirani hono kanko gardiɗo assemblée nationale mabɓe président cuɓaɗo kesso El Hadji Malick Ndiaye o wi ɗum noon ene wayno suspendi séance o ha janggo ɓe garta hen donc rokkude temps hono kamɓe parlementaire uji takku wallu noon sifti noon ko kanko ancien président Macky Sall ardino ɗum ene wayno pour rokkudeɓe temps ɓe mbawa miccade hen hol candidat mo ɓe ƴeftata ene kono noon e yidde mabɓe kamɓe Pastef il faut ko ɓe ƴefta debbo kamɓe takku walluɓe gadda debbo wona ɗon respectude ko mbiyata parité toon to assemblée nationale haɓruji men international hande toon to Angola hono kanko gardiɗo leydi États-Unis président Joe Biden ene woni yettima toon hande kikiɗe ɗum noon ko visite mo ganduɗa walla ko jillu kanko président Joe Biden o haalino ɗum guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati wonde ko maw yillo goto e leyɗe l'Afrique o suɓademo noon Angola noon ari ko caggal nde walla nde siftora hono kamɓe États-Unis eɓe jogui ballal manggal ko fate kalis lawol laaɗe jooɗo lawol train ɗum noon gonɗo toon to Zambie taw kañum hoore mum ene jokkodiri Zambie Congo e Angola ene wayno ɗum ɗo kadi ko ɗeɗo leyɗele tati kadi oɗo train goɗɗo lawol train ma wallu kadi ɗeɗo leyɗele surtout yen joguiɗi kañum hen koye minéré balloje kala ko wiyete en batterie ji auto ji no pewnirte ummade toon ɗum ɗon kadi ko ma wallu kadi hono kamɓe États-Unis jogade kadi présence mabɓe toon to ɗiɗon nokkuji kanko président Joe Biden noon haade makko yettade Angola ene wayno ko rewi ko to Cap Vert ɗum noon ko wawi toon kadi o wawi fottude toon kadi premier ministre mo Cap Vert Luis Correa e Silva ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum o ɓenni toon to Angola kadi en ɗaminama o fotti on gardiɗo leydi Angola biyeteɗo João Lourenço ɗum donc ɗum oɗo visite kadi ene wayni ari ko caggal
ande kanko président Joe Biden en teskira wonde ko ngol ɗo woni laawol makko cakkitol hawnaki yaltude États-Unis e ɗum noon kadi ene wayni e on sahaa taw hono lomtotoɗom hono kanko Donald Trump on woni koye parde pour ƴeftude laamu makko ñande 20 lewru janvier. Jibin international cakkitorɗen ko toon to Mali e tugnadi kadi ko African News hono kamɓe armée malienne ɓe mbawi hutorade dronage ɗum noon ko fellude toon to nokku wuro wiyeten ko Tinzawtin ɗum noon ko nokku mo ganduɗa ene kamɓe Tuareg rebel en ko toon ɓe goni. donc tugnade konngol gomingol toon to kanko biyeteɗo Mohamed El Mawlud Ramadan kanko jogui konngol kamɓe biyeteɓe Azawad en o wi wonde ko bomboji kewɗi neldaɓe mabɓe taw ko kamɓe armée malienne ɓe kutiri ko dronage to warde mawɗo gardiɗo Azawad ñande 2 lewru décembre dimanche ɓennuɗo o en ɗum noon kadi waɗi ko toon to wuuro wiyete ko Tinzawtin noon ko wuuro wongo sara frontiére hakkude Mali e Algérie donc ene wayno ko caggal muɗum hono kamɓe armée Mali kadi e nder télévision mabɓe national ɓe kaali ɓe mbi wonde ko kamɓe état major général des forces armées maliennes ɓe mbawi kadi confirmede wonde koɓe mbari yimɓe hewɓe arde taw ko chef uji Tuareg en wonnoɓe ɓe nanguno ɗumen ko terroriste en ɗum ɗon fof ari ko caggal nde ɓe neldi dardiɓe spécial en mo mbiyata force spécial yani toon to nokku ɓeɗon gonno ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde kamɓe groupe aji gonɗi toon fof e oɗon nokku ɓe ndendini doole mabɓe wadde fedde nde mbiyata front de libération de l'Azawad ɗum noon ene wayno ko mission mabɓe kamɓe ne wonno ko heftude nokku gonɗo toon to Azawad o fof sosde laamu taw ko laamu ngu ene représente ko intérêt ji mabɓe kamɓe Azawad noon ko konngol kutortengol taw e Tuareg en e nder ɗemgal mabɓe firti ko yimɓe saliɓe walla ko yimɓe haɓeteɓe pour heɓde koye mumen toon to banggue rewo Mali. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare e ko ɗi kabaruji min jogo noon hannde e ɗemgal Pulaar hannde oɗo ñalawma altine 2 lewru décembre hitande 2024 hen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.